kuli Allah doani mo haru umroje mako nder umroje mako mo seni wodani bangido don do modon non de non nafsuji modon ko e modon e kore en modon yimbe modon ibde yite Allah bangido wi yawnun nuddinbe ndene ko e modon e kore en modon yimbe modon yite nge kuppirde mudum woni yimbe e kaaje don do mage malaika en go nyaabe chaatube be ngeddata Allah ha ko Allah umribe be kuwan ko be umra modi be be bi har kongol Allah ndene ko e modon e kore en modon yite do renuki nafsu kam renuki hore mudum kam be do wanago umroje e lunci titki kale renugo yimbe bo kambe ngoni teri dirabe e bibbe e ko nandi e mabbe kan no be umre dowtare be hade geddal Ali ibn Abi Talib mo Allah yerdowi andinebe neebe den kam wajibi dow meden en fu meden no denen ko e meden ibde yangada denen kore en meden e bibbe meden daga to yangada man ha fahin bolwanum latan be umru kebe dowtare e eftin kebe ha dow dowtare man e hatkibe gedde e eftin kebe dow lunci titkide sikayno enen to ni en dari haro fi meden en tawanno ni enen be en dammitbe haro umrore nde sakko ma ha ko jongo tirta be kore en men e bibbe men wodi hunde go sankitinde haro zamanu men du dum ko hallinta gikkuji wonnadi do tokkita ha do majum wonnuki diina gikkuji to ni di bonni jawmiji hadi titta ko accina gedde e fajiraku jawmiji diwtata ko accina gedde e fajiraku hunde nde sankitinde kayre woni filmeji kalludi laftidi fotantoidi ha nder telfaz ko bo ha kasetji video duube ibde meden be dala bibbe mabbe worbe e rewbe be njoda yeso filmeji di be ndara haro maji accina ma hayo gacuudi kam duudi heewi ko yimbe sare be fu mabbe babiraabe e dadiraabe e bibbe man njo hawta ha dow jodaago yeso maji eno tor Allah jam e kisndam kule Allah jeyaabe Allah andeno ni do dum jankira dum geddal go mangal dum ko halkata on halka bibbe mon worbe e rewbe nulad walla mo Allah wadi salatu e kisndam do ma ko wi ko moy ibde modon onon julbe yi geddal o sanjirangal o ittirangal be bawde mako be jungo mako toni o wawata bonden ka be demgal mako toni o wawata bonden ka be bernde mako bolwadum kanjum buri tampiditki tampuki imanaku aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa kuli Allah bangido mballotire dow nangtuki bibbe mon worbe e rewbe daga kala dum ko wonnanta be diina mabbe gikuji mabbe wodi kuje go duude cankitide haro zamanu meden dum ko wonnata gikuji wonna diina dido fijiji di duudi di non dibo burdudi di battidinki e wonnuki gikuji e eftinki ha do ukkuki der fajiraku diaton maada filmeji laftidi din di geccuden dum ko bo ko nandi be maji ibde fotoji ha der dereji e ko nandi e maji don dow meden en fu meden nangtuki bibbe men worbe e rewbe accinadi haadi ngoni fu e yaake no di ngoni fu sakko ma ha der cuudi meden bolwaadum daga yeso no boyen dow bonon dow wonnuki mabbe toni en daldi be be maji Allah bangi do wi nande e gidde e bernde kala diyaton maada fu yamtete dum dagato mudum jawama dagata Abu Hurayra Allah yerdomo dagato annabijo mu Allah wadi salatu e kisnam do mako o wi winda ma hado bi adamajo gedal mako ibde njenu o hewtan bolwadum de horde wala gidde didi njenu maaje dum laruki noppi didi bo njenu maaje dum heditiki demgal bo njenu magal dum wolde
jungo bonjenu mago dum nanguki tamda kosngal bonjenu magal dum waduki balatde yaha ha hallende bernde bo do yela bernde bo do yida do yela nden kadi al awra gondina bolwadum ko bo fewna dum kala ko inna yeso ragare jumdum fudum karminadum ngam dum yottinan ha ragare jumma jumman ya allah wa salatu wa kinam hadu annabi jumadal mako sabo mako ya allah reno min yangada ma nyande ummitinda jiawema ya allah wo inan amin.